Tummbondiral ngal e wi'ay ko tummbondiral jeyaangal e ko hittani Gine en fow. Soono wo wi'ete Gine meɗen ko huɓeere, woɓɓe ɓe wi'a nde chambre ji nayi. Haute Guinée no ton, Forêt no ton, Basse Côte no ton, Fuuta no ton. Ɗi chambre ji nayi woni huɓeere nden. Si tawi chambre mo kala Haute Guinée pentiri chambre mum on, Basse Côte pentiri, Forêt, Fuuta, ɓe penti, mo kala fof pentiri chambre mum on, ko honɗum wiyetee labaama? Ko huɓeere nden. Ɗum waɗi tummbondiral ngal ko tummbondiral nafayngal Gine fof. Tabi fiyo pulaaku tabitu. Haray e nder yewtere nden, en nani Alaaji Usmaani en no maaka ɗo, wondema no jeyaa e ko ɓiɗinta si tawii sugu ɗii ɗoo piiji waawaama sakkeede ko famɗi o. En nanii hiɓe maaka wondema en haanaa accitude finaa-tawaaji meɗen ɗin ɓaawo en waawataa wontoyde goɗɗo goo. Culture yimɓe non, rondo. Kala ka tawi no moƴƴi, ƴettu, arda, watta e ko maa kon. Yahu ƴetta culture naareeɓe, arabuuɓe, maa ƴettoya français ɓe, maa ƴettoya asiatique, kadi ƴettoyɗaa o culture moƴƴo o, ƴettu, adda, ɓeyda e ko maa kon. Kono no waylagol ngol, mi wayloto, mi wonta arabuujo, gasata. Ɓay tun a perdi, a iwiiɗa, a waawataa wontoyde ɗa. Waylagol wonta portoojo wano non. Ɗum waɗi mawɓe men ɓen, ɓe toŋani en innugol no waylo wonta goɗɗo goo. Ƴettu ko goɗɗo goo kon adda ɓeydita e ma, pinal ma ngal ɓeyda yaajude. Kono no waylagol wonta goɗɗo, ɗum waawataa wonde. Tentii ko wiyetee pullo. Pullo, no gelorɗen non, koko neeɓi. Leñol fulɓe, ɗum koko neeɓi. Alors, kon ko neeɓi, neeɓi, neeɓi haa fewndo Annabi Muusa no wiyeteno, fulɓe no wooduno. Si ndaari taarih, winndooɓe taarih, e tenti e gaanintinga, tenti sénégalais ɓe winndayɓe taarih, si ɓe wowlani en, en tawi Égypte e hoore mum, ɓe holli fulɓe hari no ɗon, fulɓe woni ɗon. Jooni non, kon ko moƴƴi, kon ko neeɓi, ɗum ɗon waawataa ɓaaraade goɗɗum ngoo, ko goɗɗum ɓaarotoo ɗum ɗon. Ɗum ɗon non waawaama ɓaareede, huunde waawaama ɓaareede wo, ɓaareede e muuɗum wo, si nde semmbi. Ko on ɓe semmbinta? Ko enen haalayɓe pular ɓen. Ko enen fulɓe ɓen semmbinta si goɗɗum goo ɓaaroo e muuɗum. Haray musiɓɓe, yewtuɓe ɗo ɓen fof, ɓay ko fii pular tabitugol, yo pulaaku tabitu. Yewtuɓe ɗo ɓen fof, ko woni e fuɗɗorde ko fii ɗenngal ngal, ko fii jannde nden. Musée ka wonɗen ɗo, kanko e hoore makko, hajja en holli en wondema musée on ko fuɗɗoraa wallineede goɗɗum ɗo, koko wiyetee deftere, koko wiyetee livre. Deftere kay, si innaama deftere, haray majjana en ko fii ganndal, ko jannde. Haray wowluɗo wo wowluɗo, ko fuɗɗorta si tawii pulaaku tabitay, ko bee o wowla fii ganndal. Ganndal ngal ko honno? Goo goo tawo, ko bee pular ngal, ngal janngee. Ko bee pular ngal, ngal wowlee. Gooto e yimooɓe Baaba Maal, Senegaleejo, Daande Leñol. Haray buy no anndi orchestre maɓɓe on, hari ko Daande Leñol wi'etenoo. Himo wi'i ton e telemma pular, o wi'i si winndaaka, haalaaka, majjay. Mo waɗi ɗum e morceau makko goo ton, e album goo. Baaba Maal inni si winndaaka, haalaaka, majjay. Ɓee wowluɓe ɗo ɓe fof ɓe inni, wata en jaɓu tewtaade woɓɓe goo, sikka ko ɗenɗe maɓɓe ɗen ɓuri ɗenngal men ngal. Wi'en si tawii a wowlaali ngal ɗon hay e nder ko wowlataa pular kon, haray pinal ngal no manki, wata en jaɓu sugu ɗin ɗon piiji. Reenugol ɗenngal mun ngal tun tawo, ko ɗum ɗo woni arande wonugol on. Enen ɗo fof, si en jooɗike ɗo, ko waawata en senndindirde wo, oo ɗo ko ɗum ɗo, oo ɗo ko ngol ɗo leñol, oo ɗo ko ngol ɗo leñol, haray ko yewtere nden. Si wanaa yewtere nden, yimɓe ɓen fof ko ɓe gootum, surtout enen ɗo fof ko couleur gooto, fii kala ko menen ɓuri on ɓawlude. Yettude Allah. Haray ɗo e weltanike Alaji Usmani en déplacement maɓɓe o. Déplacagol iwa ila Conakry haa hewta ɗo. Kono non, e wi'ay ko golle maɓɓe woni ko ɓe arani. No woniri. Miɗo tamƴini kamɓe kadi ko ɓe yewtereeji maɓɓe ɗin fof ko yewtugol organisanɓe en ɗum ɗo haa waawi tumbindirde en ɗo haa yewten Labe ɗo e fewndo tan mo wonɗen ɗo on, yewten ɗo fii no pulaaku tabitira. Hiɗen anndi ɗo ko yewtere woni ɗo. Golle ɗen pellet hiɗe ton. On hollino commission ji ila hanki, commission ji no jooɗi. Ɓen pellet kon ko ɓe yewti ila hanki haa hannde e programme ji ɗi ɓe ƴetti ɗin, ɗin ɗon pellet ko yahetee ɗum étudier, ɗum ɗon pellet ko ko wona ɗum e golleede yaltitanoya kadi heddiiɓe ɓen fof. Haray ko heddii ɗo e nder yewtere yewtuɓe ɓen fof, mo bee inni, ɓay tun hiɗen mari, pellet fulɓe no mari ka ɓaaro, no mari taarih, hara taarih on na majjuɗo. Si tawii en ƴettanay fayɓe men ɓe misal e yimɓe golluɓe ko kelɗi, ɗum non e ceɗe ɗen fof, foti ko ka diina, foti ko ka janndeeji, foti ko ka golleeji. Si en ƴettanay fayɓe men ɓe misal, wata en yejjitu golleeji mawɓe men ɓen. Foti si a inni ka diina, mawɓe men ɓen ɓe wonaali ɓaawo e kurkaniiɓe diina Lislaam. Wonaali ɓaawo. Enen non fayda, fulɓe fof ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko julɓe. Si tawii ka diina wowlata, hiɗa mari mawɓe maaɗa ɓe ƴettana fayɓe ɓen, siɗa jannude ɓe, maa hiɗa yewtude ɓe, hiɗa mari mawɓe ɓe yewta inna kaariiɓe en, ɓeya mawɓe maa, wano Ceerno Samba Mombeya en, ɓe winndino ɗum ɗo, ɓeya mawɓe maa, wano Ceerno Saadu Mo Dalen en, ɓe waɗino ɗum ɗo, Ceerno Aliou Boubali en, e ko wa'i wano non. E mawɓe men, Karanko Alfa en, gollino wano ɗe golle. Ɗum ɓurata wurin waawude, siɗa faalaa hettude haqqille paykun kun, e telen ma jannugol kun kun, maa pelen ma yewtugol kun on. Ndikka nde yewtuɗaa mo ɓen ɓe wurin ɓe tawata woɗɗaa mo moƴƴa, tawata kadi ko ɓe, ko mawɓe makko, ko ɗum ɓurata hettude hay haqqille makko ɗen. Dii yewtugol ɓeya toŋaaka. Wowle telen ma kadi na wowle sahaabaaɓe en, kaarijo, sahaaba kaarijo maa ɗo, oɗo kaarijo waɗino ni, golliri ɗum ɗo, fottini ɗum ɗo. Kono non hiɗa mari e mawɓe ma ɓen kadi gollirɗo wano ɓen sahaabaaɓe golliri non. No metti wowlugol ko fewndo ɗo, kono inchallahu aroye. Haray ɗum waɗi e telen ma kadi piiji hedditiiɗi golleeji, pellet mawɓe men ɓen haaɗaali tun e jannugol diina. Mawɓe men ɓen haaɗaali tun e winndugol defte diina. E wowlii ɗo jooni fii hunndaari, environnement on. Se yeƴƴitike ɗo deftere gaanintin ɗo. Ɓe adlam ɓen no anndi, ɓe ƴetti nde, ɓe firtude nde e karfe adlam ɗen. Deftere nde gooto e mawɓe men ɓen, Alhaji Ceerno Abdourahmane Ba, ɓe winndi fii muuɗum. Si a ndaarii ɗon, ɓe winnday ɗon fii setto, ɓe winnda fii ceeɗu, ɓe winnda fii ndunngu, ɓe winnda fii leɗɗe ɗen, ko honno reenirtee, ko honno leɗɗe ɗe wi'etee, ko honno dimɗe ɗe wi'etee. Ɓe mantora leggal, leggal a waawi mantorde ngal wo, si tawii hiɗa yiɗi ngal. Si ɗa yiɗi leggal ngal non, pellet a dankoto ngal. Sa dankike ngal, pellet on kon ko wi'eten ɗo climat on fewndo ɗo, ndaare fewndo ɗo, ko décembre wonɗen ni. Menen woowi décembre ɗo, sa ari wano njoolu ɗo, a taway legetereeji no futti ɗo cenɗe ɗen fof. Hara ko jaangol ngol woni ko futtini ɗi. Fewndo ɗo o yi'i on tigi no lakka, onon tigi on ɓannani on tigi, on tigi fittira. Haray ɗum ɗo ko honɗum waɗi? Ko tawi environnement on no bonnireede e cenɗe ɗen fof. Mawɓe men ɓen accaano ɗum, ɓe wanno ɗum binndi, ɓe waɗi ɗum gimɗi, fii yo yimɓe ɓe watta yiili e ɗum, anna ngurndan ɗan waawi wonde wo, si tawii ɗum ɗon reenaama. Haray ɗum wi'uɗen, kala ka meemuɗaa an a pullo, kala ka faalaɗaa meemude, a heɓay nokku goo ka ɓaaroɗaa, ka ƴettiraa misal. Ɗum waɗi ƴette mise e golluɓe ko kelɗi ɓen, ɗum ɓen fof, kono tawi yejjitu ƴettude mise e mawɓe men ɓen. Haray ko hikkitata ɗo, si innaama toɓɓere nden, ko honno si tawno pulaaku tabitirta. Ɗee ɗoo balɗe hay naanen meɗen yewta. Allah wallu en pulaaku tabita. Nafiray en ka diina, nafiray en e piiji hedditiiɗi. Fayɓe ɓen no wowla e ɗee ɗoo balɗe fof fii réseaux sociaux ji, ila ko neeɓi. Surtout ɓiɓɓe fulɓe ko bugotoo ton. Hara goɗɗum ɗum ko yennooje, goɗɗum ɗum ko wirtugol hoore mum e ko way wanno. Hanki hanki ɗo, ari ka men Labe ɗo, ari ko sugu ɗum ɗo woni e ñallude. Si pulaaku tabiti, pellet sugu ɗin ɗon piiji ɗi pottoto ɗo, ɗin ɗon en tawaaɗi, ɗin ɗon ko ƴoogoyaaɗi nokku goo, wirtagol, buganoo faalaaɗo o yo ndaaru, ɗum fuu pulaaku tawaa ɗum. Enen en tawaa ɗum e pulaaku. Haray ɗum ɗo fof ko wi'eten wi'uɓe taw si pulaaku tabitayno, maa ko honno pulaaku tabitirta, ɗum ɗo ko éducation, ko éducata yimɓe ɓen fof nde wootere. Haray menen, meɗen ƴawa e ganngune ɗen, meɗen yewta toon, meɗen waɗa khutubaaji, yewta fii honɗum, fii neediiji ɗi yo ɓeydu wattaneede yiile e muɗum. Kono noon, si wi'aama tummbondiral yo ɗaɓɓite, pulaaku yo tabitu, haray ko ɓen ɗon innetee, si menen men wowli, ko ɓen ɗon wi'etee wurin no ka terrain. Tummbondiral men ko tummbondirɗen ɗo kon, haray en weltanike kala seeniiɓe ɓen. So yii en tummbondirii ɗo, woɓɓe iwri wano Senegal, ɓe ardi senngo goo, ko goonga, ko relation ko wondi hakkunde maɓɓe e Hajja Jeynabu Kumanjo. Kono senngo goo, ko tawde o ko tummbondiral ngal e fii musée on ɗo, ko ko yawti leydi wootiri, ko ko leyɗe fof woni ko hawti. Hara en weltanike ɓe déplacement maɓɓe on e konnguɗi ɗi ɓe yewti ɗo ɗin, konnguɗi ɗi ɓe yewti ɗo ɗin, neɗɗo fof no yiɗi ara ka mum wowlete. Ka mum sa yiɗi yo wowle, ko yimɓe ɓe wowlete fii muɗum. Hara hiɗen ɓeydi mantorde banndiraawo men on, si tawi no inneede écrivain ɓe international, tawa fuutanke no linte e ɓen ɗon, tawa kadi wi'e, ndaaren tummbondiral ɓurngal moƴƴude, innitiren oo ɗoo banndiraawo, haray pellet ɗum ɗon no jeyaa e ko fuutanke woni e mantorde, maa Guinéen woni mantorde, maa ɗum pullo fof woni e mantorde. Haray on accay hakke tummbondirgol yewta fii pulaaku yo tabitu, ɗum no woɗɗondiri ko innetee ko feccugol ko leƴƴi leƴƴi. Non, ɗum wurin ko ɓeyday ɗum tokkugol leƴƴi ɗin. Haray ka sakkitoo ɗum ɗo, monsieur, hono Ceerno Sidi yewtii ɗo fii puuto. Puuto, puuto fii muɗum, mawɓe men ɓen hiɓe ñeeñi. Ara ɗum men nanayno puuto, no wi'ee ko alluuje ɗen nayi. Ko haɗi mi sombitoo ɗo, ko a tawi puri ɗin inno jaka Badru nawyi. A ɗum sombitoto no mi holla on ɗo. Puuto haa hannde ila fuɗɗi, ko kaareeji nayi waɗetee puuto. Ko non fuɗɗori. Hari wi'eteno ko alluuje ɗen nayi, beru amen menen ɓay ko alluuje nayi men anndi ɗo, wi'e alluuje nayi. E jaka gaanintinga ɓe taskike, ɓe tawi no innee ko région ji ɗin, ko ɗi jelu? Ko ɗi nayi. Kaareeji ɗin, haa hannde kaare jowaɓo waɗaaka e puuto. Haa hannde kaareeji tati waɗaaka e puuto. Ko kaareeji nayi waɗaa e puutooru. Ɗum woni région ji ɗin nayi Gine ka meɗen ɗo no e puutooru ndun. Ɗum waɗi Haute Guinée no waawi mantorde puutooru ndun, Basse-Côte no waawi mantorde puutooru ndun, hono Foore no waawi mantorde puutooru ndun, Fuuta kadi no waawi mantorde puutooru ndun. Puutooru ndun ko puutooru Guinéen ru. E telen ma ɗon, iɗen toro yo yimɓe ɓen fof ƴettu puuto, puuto ko ko hawta, ko fof jeyi, naa hay Fuuta tun. No fof ko Fuuta non iwri, ko Fuuta moƴƴinaa, kono non ko fii Guinéen fof. Haray puuto non, iɗen anndi ko yettude Allah, batti aduna on wayloto. Puuto on hari no eɓɓana. Yewtaama, yewtaama haa ka puuto on fuɗɗi ton. Fii yo puutooru ndun jeye e ko addanta en jawle. Si puuto ɗum kadi e lanndoto El Hadj Abdourahmane, fotten golle. Kamɓe ɗon anndi, kamɓe Alhaji Ousmane en ɓe gollidayno. E puutooru ndun no gasa ɓay ɗi duuɓi 10 ɗo feƴƴi, 11 feƴƴi. Wonno jooni puutooru ndun lumbay ka port, ndu ara, ndu hewta tawa neɗɗo fof wattoto puutooru ndun. Mo kala wattoto puutooru ndun. Yo Allah wallu ɓeydana en newre. Haray ɗin kaalisiiji ndun, ko ndun puutooru yeeyoytee kon, e ɓiɓɓe fulɓe ko haldi kon, haray ɗum koko gollitirtee e nder leydi Lagine ndin. Ka golliraawo, sabu ka golliraawo, enen en wi'ay, sabu fulɓe ko yiɗuɓe yo fof ɓuttin. Fulɓe ko yiɗuɓe yo fof senndudu. Ko non woniri. A nanay, si tawi soosooɓe ɓen no mokaade en, ɓe inna pore, ɓe inna fulɓe ɓen, hakkee ko ɓe yiɗi marde, hakkee ko ɓe yiɗi marde, ko ka maɓɓe tun leemu nehi runtata. Mi anndaa leemu nehi, runtugol leemu nehi. Ɓe inna kamɓe fulɓe ɓen ko margol ɗum mara maaya. Ɗum no signifie buy. Ko reereɗa ni, ko jogii kon kadi, Kono si ari hara o heɓay e muɗum seeɗa. Kono nokkeeli goo, ka yette jallooɓe ɓe woni, kamaraaɓe ɓe woni toon. Leemur ley runtata. Ɓe woocay ɗum tinna nde wootere. Fuuta tawa leemur ley ki no accaa ɗon haa si koɗo ari, o heɓa ɗon wootere, e ko wayi wan non, e ko wayi wan non. Ɗum ɗo fof ko tawde en tawru mawɓe men ɓen jikkuuji, taa ko jikkuuji beteeji. Haray noon ɓay l'islam men on, ko on ɗo wonɗen e ɗoworde. L'islam men on toŋana en culture men on, ɓay ko culture, ko fina tawa moƴƴo, yo en reenu mo. Nulaaɗo ko maaki ko honɗum? Nulaaɗo maaki, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi." Min Nulaaɗo on ko mi nulira, ko fii timmingol jikkuuji beteeji, jikkuuji moƴƴi. Nulaaɗo maakaali ko mi nulira, ko pottingol culture ji heddiiɓe ɓen tabintina o culture an ɗo tun. Ɗum waɗi, l'islam ari, tawi mawɓe men ɓen ko wernayɓe hoɓɓe. L'islam ari, tawi mawɓe men ɓen ko woncitayɓe boloy, laɓɓina ka cuuɗi mum, laɓɓina tanndehoy mum. L'islam ari, tawi mawɓe men ɓen ko wuppaynooɓe, ko loototooɓe, ko waɗayɓe. Ɗum ɗon fof, l'islam ari, tawi mawɓe men ɓen ko yiɗanɓe hedditiiɓe ɓen, ko yiɗani hoore mum, si ɓirii nagge mum, si nene, no ɓeyɗo ari no feƴƴira ka nagge ngen iretee ɗon, ɓeyɗo soodataa ɓiraaɗam. Boobo on, ɓe arayno tun, ɓe hewta, ɓe tuɗa, haray ɓe yooɓi, ɓe ɓanna, fulɓe ɓen okkoran ɗon boobo on ɓiraaɗam ɗam. L'islam tawi ɗum ɗo fof. L'islam tabintin ɗum ɗo fof. Awa l'islam taw hiɗen haala pular, l'islam innaali en terto pular. Ɗum waɗi l'islam men on no jaɓi fina tawaaji meɗen moƴƴi ɗin, l'islam wurin ko ɓeyditay ɗum e ɗum ɗo wonani ton. Haray ɗum waɗi, alaa hay huunde ka rewrata, inna a hawkay fina tawa maaɗa. Wanaa ka diina, wanaa ka pinal. Finuɓe ɓen, sen ndaari wano Occident e ko wayi wan non, pellet ɓen no ndaara wano asiatique, japonais ɓe ko wayi wan. Ɓen ko hittini fii culture mum on, développement maɓɓe on, haɗaali culture maɓɓe on fuutaaki ɓe. Awa enen kadi fulɓe, wata en jaɓu ɗii fina tawaaji mawɓe meɗen fuutoo en, si ɗum fuutike en, haray moƴƴaali. Hiɗa waawi wonde jogitoode no tawruɗaa mawɗo ma on wona julɗo, hara ko julɗo feewuɗo, hiɗa waawi jogaade ɗum, wowla, yaha ka faalaɗaa, e ko wayi wano non, e ko wayi non, on accay hakke, on innaali ko conférence woni ko waɗetee ɗo, haray kadi ko mi woni e yewtude ɗo kon fof, miɗo felliti, mi fillito to woni. Aha, ila hanki ɗon ɗo, hiɗo waɗi commission ji, hiɗo yewta fii tabita, fii yo pulaaku tabitu. Pellet, ko sugu ɗum ɗo woni ko yewtoɗon to. Yewtuɗon ɗo, haray menen, men tawanooka. No gasa piiji buy men filliti e muɗum. Si fillitaama no yimɓe ɓen haaɓay. Haray si tawi haaɓugol woni ɗo, meɗen toro o yaafaye. Haray en weltanike onon seeniiɓe ɓen, on fof mooɗon. E nder Ceerno Siidi ko howli ɗo kon, ko goonga, imo jeyaa e winnda wowla en e senngo goo. Kono non, ko o wowli fii winnda wowla en kon, haray enen Fuuta, hiɗen mari, onon journaliste ɓe, presse o, fulɓe, hiɗon mari rôle moolanaaɗo fii ko ɓantata culture ɓen on. No woniri. Piiji ɗin fof, sen ndaari ka telen ka l'islam, no wooduno yimooɓe, no wooduno wowlooɓe, no wooduno wi'eteeɓe farbaaɓe. Ko ɓen wonnoo yewtayɓe ɓen fii yo yimɓe ɓen ɓeydu jiñude, jogitoo ɓeyda jiñude, ɓanta l'islam on. Awa enen kadi fina tawa men on, wata o wattir ɗum ɓaawo, meɗen nganndi nde o wattirta ɗum ɓaawo. Haray ɗenngal men ngal kadi en halfondiri e maggal, wakkiloɗen yewten ɗenngal pular, wakkiloɗen janngen pular. Ndaare hecciyanki goɗɗo goo arii ɗo, himo iwri Égypte. No woniri, min ko Égypte mi janngi, fewndo mi woni Égypte ton, hari on tuma pular no wowleede ka radio Égypte ton. E nder ɗenɗe wowleteeɗe ɗenɗe Afrique ɗen, pular no jeyaa e ko wonaa wowleede ton. E tawi kadi association moolanaaɗo kawtital janngooɓe pular fulfulde e leyɗe arabuuɓe no ɗon. Sen ndaari ɓen fu sintunooɓe ɗum, en tawi ko yimɓe intellectuel ɓe cadre ji no wonno. E sen ndaari Jiggo Tafsir en Sénégal ɗo, sen ndaari Murtudo Dia en, e wawɓe ono ɓen, e wawɗo ono ɓen, e haray on accay hakke. Enen kadi jokkitoɗen ɓen ɗon, ɓen ɗon ɗo, ko pinal woodunoo e muɗum, waɗi si ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon. Haray on accay hakke, mi haaɗa ɗo e yewtere nden, haray juuti seeɗa. Allahumma salli ala sayyidina.